Accan mbuuɗi makko ɗin. Kono hannde a yahay ko terrain? Mi yahay, miɗo mari ɗo match. Ɗo yaade ko alan fof ta taw seeɗa, parce que miɗo mari internat. C'est normal. Kon, kon, kon. Eh, ça va? Merci bien. Vraiment, ko. Ouais, Sidi, ça va? Ouais. Ouais. Seeɗa. Ouais, affaire. Ah ouais, ça va. Ah ouais. Ouais, ça va? Ouais, ça va. Ah, grand, honti ɗo no hewti tun kam on ɗo anndi. Fof no anndi bono, bono anndaa e gooto quoi. Min grand Malcolm ɗo, depuis mi fuɗɗi mo yiide. Depuis la première fois ko mi yii mo ka terrain. Mi ko woni waɗde ɗon ko, mo weli lan quoi. Mon mi remarque onon ɗo à chaque fois on seedata. Ouais. Mi roy ka base mon ɗo à chaque fois, mais il fallait argol mi kiisa rédaction, mais mi hésita quoi, parce que mi anndaa son hakke, hein, des trucs comme ça. Pourtant, mi la fala wonde petit o mon quoi, ka quartier ɗo. Ah, mi wata ma raɗade. Abbi, abbi taw, abbi taw. Ko marsude? Ouais, ça va, grand. Kono anndirɗa lan? No, grand, an mamum ɗo alaa mo anndaa ma ɗo terto, mamum fof no anndu ma, ko a woni anndaa jama on. Mais jama on fof no anndu ma, alaa mo remarque ma ɗo. Grand Malcolm, mi fenantaa ma de. Min noon mbiɗa anndi ko haaletee kon ɓaawo ma. Miɗen anndi ko min haalta kon ɓaawo ma ka quartier, grand. Ok. Terto. Non, mi fala wonde petit umma, grand, quoi. Ok, problème alaa, mi faami. Parce que min ka noddiɗa lan ɗo taw innde an nden. Ça m'a beaucoup surpris. En tant qu'un grand basketteur. Min si goɗɗo ari jooɗike ɗo tun haali lan innde nden, mi anndaa mo. Là-bas, mi non, anti ɗan ɗum ɗon. Basket on fenata. Voilà. Ah, petit, mi nani. Bon, en tant qu'un grand basketteur, alaa mo anndataa ma ɗum ɗon. Haray ko teddungal ma ko ari kon fii mum. Baale teddungal. Haray menen ko min wata ma yettude. Ko saɗi ko tooli. Kono ɗan problème amen ko on ɗum. Si ko a wujata. No, grand terto. Ah, an kadi. Kala no mo so wujata. Sabbo, sabbo. Ɗan anndi paykoy koy jooni, paykoy koy jooni fof ko déraciné. Tana to e ɗum grand terto. Fanko ɓurata haal way fuus grand. Ko mi anndi woni haalde. Acci o risque, yo risque o wujja, si ko wujji o. A fenata. No, grand terto, ta haalu, ta haalu, fanko ɓurata haal way fuus. Sa yi mi acci fof, mi ari min cuɓike on, onon min ni ko non fala on grand ɓe an ɗum. C'est que na hannde mi remarque on. An kay ɗa fala mi haalande ka mi remarque ma ɗon grand. Ka maison de jeunes mamum ɗo. On statue wonɗo ɗon, comment on appelle on? Na moƴƴan, na décori ɗon. Wala mi anndi fof ɗo ko décor en ɗon. Mi yaani ɗon feema, mais a remarque Allah. A wattana ila yan. Non, oɗo no anndi en. No, ko anndu mi no anndi on quoi. Non, anndi men few. Non, anndi. Ok, aray. Billa lan fala wonde petit. Hala kam e juuɗe ma e min fusala ko mi ala. Non, min sawi ko min ni mo ɗon wala e mum problème ala. Anndi ko ɗon moƴƴe petit yagal. Haro ko neƴƴi ɗo quoi. Ah, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴande. Voilà. Paykoy koy fof ko ɗum ɓuri mo moƴƴande. C'est que Voilà. Ok, grand, min aray ko mi faala ko acci goɗo numéro am. Si nelew, nelew to soko yani, nelon lan, la waƴi de ndiyan na. A faami ga, grand. Min ko non mi faalira quoi. Ƴetto numéro am. Wona petit mo ga quartier. Kala ko faalɗo nelugol la, nele lan sans problème. Ah, ƴetti ɗon. Ƴetti numéro makko. Mi yahay Ceerno Ceerno. On ngalaa yaade Ceerno. Ko ɗum mi wi. On yahataa Ceerno. Awa, haa mi ndaare. Nokku on ngalaa yaade, accee lan e ngee heege ɗo. Mi alaa sa'aade ɗo Ceerno en. On yahataa. Mi wi. Nokku on fokkita. Ko min joɗɗi ma ɗo, ka kan joɗɗini lan ɗo. Ceerno en yo jooɗi, miɗo jooɗi, kono on yahataa Ceerno en. Eyyo. Ina syndicat ɓe no grève, oto alaa ɗo, alaa nokku, ko on to heɓoton oto yahon. Accol lan e ngee heege ɗo, mi sa'oo ɗo. Oto alaa to, alaa ga. Ko on ɗo won ɗo yaade, on acciree lan dépense an timmuɗo tis. Min gere alaa ka suudu an ɗo, mi yahay. Min on hannde on yahataa. Sikku gere mi alaa ka suudu ko mi won ɗo. He, awa jooni noon si on yahay. Si on yahay e condition gooto. On accataa lan e ngee heege miɗo sa'aade ɗo, immoɗo yahon Konaakiri, dépense an on timmay. He. Si on timminii ɗum ɗo yahe. Haray laawol mon yahe few. Ko 90 000 mi mari. He, a nani? Ceerno en. Mi yoɓa 70 000. Oya 10 000 mi sooda goɗɗum ka laawol. Soodon goɗɗum ka laawol, min miɗo ɗo hay kooƴe mi ittaali Ceerno en. Mi waawaa wonde. Sa yehi ka luumo, janngo a ittay kooƴe to sila yiɗi a. Min si mi yehi ka luumo. Ko ɗum mi wi. Na teddina lan bondoli an o. Gasi, min kadi mi naatay, kono ɓay mi jeeji on Ceerno en, on jaɓaali yiltagol. Goɗɗo hay si ko gerto kun ma wonduɗaa ka suudu, a yahataa acciraali kunni. Hunduko ma kon. Allah wulan. Hunduko ma kon tefoya. Mi fofo hoore ma, mi fofo hoore ma haa yona. A yoɓu on. No mettan ma honno? Kan addi lan ɗo, ka ko mi addu ma. Boni bondoli an o mi yahi. No muusi. Baabe, on jaaraama. Eyi, bani o. Jam ɗum ɓe nguure mo. Ɓe jam. Wonɗo faalɗon seenaade? Ko Conakry mi. Conakry? Ii. Onon on humpitaaki ni ni grève ko woni waɗde kon. Oto heɓotaako ni ni. Ko clandestin heɓorto. Ne. O yiide e amen menen ɓe coxeur ɓe mi walla on heɓon oto. Eh, baba. Mi sikku baasi mon ɗi no timmi. Miɗo mari ɗi ka jiifa ɗo. Walla on heɓon oto. Ila weeti miɗo darike ɗo mi. Seene. Dakar watti kadi mi yehi. Baabe, oto ni mi heɓotaako ka travaux ga. Clandestin. Eh, mi sikku baasi mon ɗi no timmi. Ii, on hewti e jooni ko naati mawɓe. Mawɓe. Na. Baasi ɗi noon ɗo seenori. Ii, ii, ɗi ɗo baaba. Ewa, waɗde baasi. Eh, baasi ɗin no ga. Hakko mi ndaara de. Eh. Baasi ɗi. Ii, ɗo ɗi, baasi ɗi no ɗo baaba, heno ɗi. Voilà. Ko ɗi ɗo mi mari. He, on hewti e jooni Conakry si Allah jaɓi. Awa baaba. Coggu bagage on non, non kay no ɗon. Eh, baaba, hokkan ɗum ɗon fii Allah. On memo e jooni Conakry si Allah jaɓi. Eyo, baaba, ko ɗum mi faala walla. Kono coggu bagage on kadi. Jooni, ƴawee ɗo taw, ƴawee ɗo. Baaba, ko ɗi ɗo tun mi mari. O ƴawde, ka mi wallu on. Eh, baaba. Baaba, wani wiya mi ƴaw. Eh, baaba, tun ya seeɗa. Baaba, eyo, ol. Eh, fewno ɗon, poussé ɗon koy. Awa, baaba. Bagage on, coggu bagage on. Eh, baaba, accanam fii Allah, ko ɗi ɗo tun mbuuɗi mi mari. Awa, jooni. Eh. Ko ndaade ka travaux ɗo, si mi heɓay passager jo gooto kadi, nani? Awa. Ara on iwal ɗon, nani? Awa. Ko nani so on cippike ɗon, oto on accay on? Eh, mi cippotaako. Mi wonay ɗo. Hara neeɓalani baaba. Mi alano heɓude. Eh, ila oti yalti bimbi ɗaɓɓi oto haa ronki. Arungal o kañum no hawji tu. Eh, alhamdulillah, mi heɓi ko mi ƴawa. Yo mi hewto e Conakry jooni. Eh. Eh, awo tagata neeɓi dey. Ko ɗo mo mewata ɗo hannde mbiɗo faala hewtoyde Conakry law. Mi jooɗike haa kankadi. No waɗan ɗum yaaru heñi ɗum no itta men ɗo. Eh, o wino e marde mi yiyani mo haa jooni. On ɗo sagata wollam waɗde. Mi jooɗike ɗo mi laƴƴi gite haa mi alaa mo yiide. Ko honto o yehi hara? Eh, moodi. Yaroy talan ɗo tun non mi faalama hewtoyde Conakry tun non. Awa jooni noon, jawtoje metti heɓude ka saare ga nani. Oti ko yaltuɗo bimbi no jinda tun no haɓɓi ngal, ngal wona ɓoray oti ar ngal o kañum no hawji tun. Conakry jooni. Eh. Eh. Ah! Ko wiyere on nde woni ka oto ɗo? Karay ko feetuɗo ni. Attends. Alhaji, assalamu aleykum. Aleykum salam, baaba. Ah, ko ɗum joɗɗini on ka nder oto ga? Ko Conakry mi fokkiti. Conakry on ɗo yaade? Ko toon mi fokkiti, baaba. Conakry tigi. Ko mboyni on ngal oto an ɗo Conakry fokkiti? Ko coxeur jo inde mari ƴawa ɗo. Coxeur jo? Kanko wilan ɗum. Conakry on yaade. Alhaji, onon ɗon suti ko joɗɗon ɗo tal baabe an garno ngal jila tan Sékou Touré. Hey. Est-ce que onon ɗon suti ko joɗɗon ɗo? Ndaare he, jeene fof no fuɗi e ɗum. Ndaare leyga. Baaba. Moteur ngal on accitino marsugol few. Ko Conakry mon yaade goy. Ngal oto ko suti ɗon ɗo, moteur ala e ngal ɗo. Eh, baaba, min ko mbuuɗi an ɗin. Conakry ma mbuuɗi an ɗin. Eyo. Ami la on pa o coxeur jo adduɗo on ɗo. Eh, Conakry mi fokkiti dey, mi yahay si Allah jaɓi. Onon tigiri ndaare, ndaare, ndaare ko joye, ndaare ko tooli ɗon ɗo, ndaare. Jeena no fuɗi e ɗum. Ko to al kornungal ni. Wo koye mi habbo mo ɗo e mo yaani ɓeya. Ɗo andi ko ɗum wani, ko fendu ko fotteten ɗo addo. Ɗo andi ko ɗum watton. Mi anda. Ɗo andi ko ɗum watton. Mi anda. Safane lan ka nder oto alga. Ehe. Cippota ko mi wi. Cippota ko baaba he. Conakry mi yaata. Kornu. Ko tuma yetti ɗon Conakry tippoɗon, ne? Few, ko toon mi cippoyto. On tippike? Ah. Jooɗe ɗo. Oya wi mi habbo mo ɗo an ara wiya mi cippoɗo mi hewta. Jooɗe ɗo. Kada cala. Ni ni ɗo Conakry, ɗon ɓessi an ni ni. Ka rond-point. Ko ɗon woni. A wone ɗo jooni. Ndewte ɗon Conakry on tippoto. Gasi. Kono ko tippoyte o toon si Allah jaɓi. Ɗon ɗayngal ɗo kadi acca mi ɗaɓɓi o to ami ɗo. Eh? No muusi honno? E ɗo yo mi cipparna Conakry. Wala o adde ɗum, mi sali. Ko ɗon mi wonta, haa mi hewtoya, si Allah jaɓi. Yo. Ay, kumpay kun. Ja, nder ga fof ko loope woni goy. Loope no nder ga fof. Anndi o paykun ko goonga walla wowlande. Ja, wo seyna bandi mi hawri e mum. Ɓay hino. Nder ga fof ko loopure. He. Allahu akbar. Are o kadi hippi kalan ɗi mbuuɗi ne. Eh? Woy, ono. Woy, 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 ɓaawo ngon. Woy. Woy. Aray ko bandi mi hawri e mum. Ay, mum leyda fof ko. Leyda fof ko loope jake huɗo. Demba, o kadi ne ko golla waɗde mi mawɗo. Min ara e mbuuɗi an ɗin kadi. Kono mi hewtiro ko Conakry Nabil Ampasiti. Eh, baba, mi accidima e Allah. Mi accidima e Allah si Allah jaɓi. E jattiɗam mbuuɗi ndaari. Baba, Allah yoɓete. Allah yoɓete si mi maayaani. Ƴewnala e oto korol yaada e paasi an mi hara naɓata lan jakayɗa anndi ko fenaande wonɗa. Eh? Ko affaire ɗum ɗo ko mi haalanno ma ɗa kon arrangata lan quoi. Ko conci seeɗa mi faala e wallan ɗon ko mi heɓa ko mi watto ɗe balɗe ɗo. Ala mari sorti woy ɗiɗo e sago an arrangé lan ɗo mbari. Voilà, si ko pantalon gooto e doleke ɗiɗi e paɗe. No meɓiri o faamu moodi ɓayɗa woylan arrange na fiya anda. Jooni mi yawo e ñalorma. Ok, mi hewti. Merci. Lamzo yalti. Te, 246. Wallahi. Ko jokkuɗa ka gettoru ma ɗo kon, si jooɗi laaɓay quoi. Ka. C'est que jooni ka vacances naatno ala yaltude, o fi ɗum nder ɗo, mais ko ufuɗa ɗo kon nden nder. Ah, 246. Mbiya won nder ga. La ilaha illallah. Andi yanga her sata. He. An tanki ko ɗum, ko ɗum jokuɗo gaña cuuɗi. Awpa. Leer ka fof yalti ɗon no gollude, no ɗaɓɓude mbuuɗi, onon no waali ka suudu ɗo. Ok. DK. Yo Allah wallu. Haalante hunde wota. Walla ndigal jogata ɗum. Ɓen ko wiya meɗen lowtondir ga. Ɗum an, ɗum an ɗum. Yo. Waɗu ne ga. Ko kala programme ɗum bonata. Ɗum ɗum programme ko addi ɗum. Ok, ko leera. E adda affaire. Yo Allah wallu. Anndal ma min. Abe, c'est comment? Ça va. An no wari mi anndaama. Amin. Ka annda anndi lan? Ade mi anndaama. Ko mi ɓeynta 246. 246. Ok. Mo waawama yiɗude. Min kara yiɗirta lan parce que mi jindata moƴƴa quoi. Amin. Mi jindata. Min nanndi lan? Non, non, min ko anndi ko ɗum. Mais ko belle. Ene a suusa. Si suusay. Ah, mi lanndi ma sa suusay. Ini ɗum a suusay ma a suusta? Mi suusay. A suusay? Mi suusay. Sa suusay waɗi ɗo numéro. Ok, min no mi accete ɗo wonde kadi mi yaha. Lanzo no moƴƴino langa concoy ɗo koye mi arani quoi. O waɗi honɗum? Ah, moodi terto ɗum ɗon ko hakkunde men tawa ɗo fan. Min ko hakkunde men fan ko wude. Eh, Lamzo! Ah, waɗi ɗi mi yehi goy. Jomi zuwata. Hakkunde ma Allah ngaron kay fof e saku nga nder suudu ma ɗo ka tumbol ɗa joni ala ko ni falɗa mi nabi. An kadi accu fama ɗaɓir noon quoi. Sigo ko ɗum ɗon, ɗum ɗon tun ka. Ko bonda dugula ko anon ɗo c'est bon. Fama. Ok. Ano fene. Honata. Ok, merci. Jo, on fait ça, merci. Ok, ok, merci. I Lamzo, an hakkunde ma e Allah, haa jooni a seedaali ɗo ɓorno. Ko ngel sinanaaki ma. Soro. An haa jooni faamaano. Et puis, sa haali fof seeki ma banndo. A fal. Hamma, ɗum na haalde ni fii Allah. Nari go. Ɗum mi luɓa mo, o ɓorno kanko, ka kanko ɗuɓam. A woni faɗon hannde kane. Na kanko de, na kanko de ari luɓagol ma o ɓorno. Ko an luɓi mo ɓorni. Ɗa mi sikku ko conci ma ɗin jooni, conci makko ɗin jooni o arde mum ɗo yaade. Na conci. Acci mi lanndo ma. An haa jooni a ronki annde fii an min Lamzo tigi. Min si ko conci min mi sanndiraa ɗum ɗon. Ila wayi ɗin kare. Billahi aɗa desi tan quoi, ɗum weltalan hakkunde Yalla. Ndaari goɗɗo quoi. Non. Ñande ɗum watti o an, ndaari goɗɗo quoi. Ɓe juɓin woni ko mi. Kono faamaali quoi. Kono hannde kay. Way. C'est bon? Ouais, c'est bon. Ça va bien? A neeɓi no? Non, min noon avant tout d'abord, mi ari ko programme ma on hannde, mais c'est que no woodi piiw gootu maapingu lan quoi. Mbalaare ma nde Lamzo a yejjitay taw fii mayre, yaltina taw numéro makko, no ɗum ɗon effacé taw ka téléphone ma. Eyi, c'est que Lamzo ko vrai yewure. Billahi ko min ma ko yewure o mi yaltinani. Mi anndi ni ɗa hatti ko min ngan golle makko quoi. Ko min luɓata mo ko ɓorno, ko min jonnata mo ko ñaama, ko min waɗata mo piiji ɗin fof. Ni silan faala si mi seli mo ne o yana e tappi. Amen. Billahi si mi seli mo ne o yana e tappi, acca yaade ka makko. Terto mo. Alaa problème. Jokka ala. Ila hannde, ila hannde. Mi effacé mo ko ɓernde an complètement. Billahi sa jokki lan e muñce e mbuuɗi, parce que no woodi ko muñci. Sooɓe. Hakkunde. E Allah. Mi sawara e la. Je te le jure. Iye, ila hannde min kadi, ila hannde a annda. Addi taw téléphone ma on effaça numéro Balaare nde nder ton few. A ñeɗɗinira e mogo e nder ton, addu téléphone on effaça. Mi faala iw ton few. Ayno téléphone on ɗo. Yalti numéro direct effaça jooni jooni. En effaça e mogo. Min ko terre à terre, ala fuu salaade. Aywa. Ayi ka. Wala ɗi de supprimer o. Anndi ka. Balaare uɗi ka poubelle. Ka. No wi Balaare nde ka poubelle quoi, ok. No, hannde noon ɓernde no waali jaka ɗum fof. Min noon e inoma. A faami. Ko woni miiɗa ko fof ko fenaande. Kala ko faalɗa lanndoɗa mi waɗan. Min ko fenanande wota raatu programme jam. Ƴettitama on fof jooni tan quoi. Fenantama. Joɗɗa heɗɗa ko hetti ko. Annda noon ko mbon 2 4 6. Alaa problème. Mino mi alaa commentaire ko mi commentata hoore am, mais plutôt ko an commentoyta lan quoi. Alaa problème. Si Allah jaɓi. O hannde noon lan welti. Bon non. Automatiquement ko jippol kadi ka suudu. Ka suudu ne? Ñallen toon. Siɗa faala. Ɗum alaa e neeɓude may. Ñallen toon, yiiren toon, hay waalay siɗa faala. 2 4 6 ko min tigiri. Ane, alaa problème.